o ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkalɗo e Sénégal. Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon. Estico, yamanda, enduit, poussoir, pinceau jaaduɗo e jamanu taw fof koye prix mo tiiɗani. So tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa. Amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal. Amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon. Jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal. Amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sicap Mermoz. Amin kuccodiri e restaurant L'Endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66. Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yaawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa. Fakop Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Soubaɗo ɓurɗo windere jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasili men Nourdine Hamad Aliou rahi gorko mo Daara Halayɓe en dewre makko en juurima noon dendagal serreɓe futankoɓe en jetti Allah noon hannde kadi baɗɗoɗen cellal waɗan en coftal ha mbawɗen arde joɗanaɗo bandiraɓe e jonde men gowɗen joɗanade bandiraɓe e kala saaha émission meɗen Debbo Africa taw ko ɓinguel mon badiragel mon mañiraguel mon no kewmini wiide Sali Dia debbo mañmi liduɓe lidu ban guuɗi sippatoɗo ɓe sippata jaam nde heewi waɗan ɗon hannde kadi ko émission e nder émission ngaji ko émission tigui kadi e nder émission ngaji nde tawno oɗon keewi e ñande kala nande e sawram mboɗo wi on Nourdine Hamad Aliou Rahi hande kadi gonɗen koye nder Fouta Tooro gonɗen ɗo ko nder Daara Halayɓe e to ganduɗa ko wuuro ceerno Nourdine tigui eɗen goni ɗo e nder tigui galle makko biyeteɗo Madina Baye eɗen mbadda ɗo émission Debbo Africa e rewɓe fulɓe ɓe ganduɗa machallah ko rewɓe fulɓe yontaɓe e rewɓe fulɓe kadi notiɓe inde mumen tagɓe wiyede tigui Debbo Africa eɗen gondi ɗo e debbo mo ganduɗa mo wiye Houlimata Sawo ko woni kanko woni ancien ministre de la jeunesse et des sports kanko woni directrice générale d'un centre d'affaires à APP donc kanko woni ɗo e jungo meɗen nano kanko woni cuubo men garte makko kono kadi omo wondi ɗo kadi miragel makko Fatimata Kane kanko woni chef d'entreprise RIM Art Déco Recyclage wadde noon ko kamɓe tigui hande bismiɗen ɗo émission meɗen Debbo Africa woni no kewɗen wiide ni noon en jaata sans duusoɓe men e yewtere nde kala saaha sa nani duusoɓe men yewtere nde kala saaha woni Fakop Sénégal. Fakop Sénégal noon ko fakko mo Tidiani Bousso gorko mo Agnam Civol on woni bandu maytoro waɗi koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani donc eɗen mbiye bandiraɓe kala saaha Fakop Sénégal nan to e VDN Sicap Mermoz inchallah rabbi min garto e tonggode he so jiiɗi jokkodirde amen mbawon jokkodirde Fakop Sénégal keɓon peinture jooɗo cikkon galleji ɗi guila nder ha e boowal kono noon gasata ha garen gay e Houlimata Saw ancien ministre calminen mo juuroɗen mo bismoɗen mo émission meɗen Debbo Africa Houlimata bisimilla ma émission men Debbo Africa. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم hande ko mbiyetemi ko Houlimata Saw mi woni wonno mawɗo jagorɗo coftal ɓalli e sukaɓe e leydi wiyeteno Mauritanie komi kay hayɗinajo donc addimi ɗo ko gammu ceerno men mawɗo men tedduɗo Cheikh Nourdine Hamad Sall mbiyen kadi Allah ɓoynumo e jeese mum kadi mbuɗe yetta on kadi on jarama e ngal ɗo teddugal ngal mbaɗan ɗum kam par ce que surprise mawɗo ummade Mauritanie mi hawre Pindi TV télévision mbaɗo Pindi TV joɗaɗen hande ene haala debbo e islam ma ko teddugal mangal kadi pular wi teddugal dasetake ronete mi paranani ɗum kono noon mi wawa sarade ngal ɗon teddugal ɗum noon on jarama a jarama Sidi Saw wadde garen gay e Fatimata Kane Fatimata bisimilla ma e Pindi TV. assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini on mi juuri on mi jaari on e weltade aussi e noddago ngi nodduɗon min hande comme no monam o wini ko surprise mawɗo kono kadi neɗɗo jottoto surprise aji tan amin jaara gonɗo sababu hande garangal amen hande ɗo en to Madina Baye woni ceerno amen woni wasila amen woni jinnaɗo amen
woni laawol amen portuɗo laawol amen ngol ha forti Cheikh Nouruddin Nour Hammad Sall amin ñagonomo juutde balɗe e moƴƴude battanɗe kanke e kala ko takkima e ko taarima min mbiyetemi ko Fatimata Kane kami ka heedenaji aussi min mbaɗi basé ko a Nouakchott ɗon woni joɗorgal amen kami mawɗo gollargal biyetegal Rim Art Déco recyclage donc ko weltare aussi hande so wiyama rewɓe ne gara ina jewta eko fate darde debbo e nder islam ɗum ala ko ɓuuri ɗum wadde fayida ɗum on jarama Seydi Kane a jarama Seydi Sawo wadde noon ko wiide bandiraɓe ha joni kewɗen winne kala saaha so neɗɗo are galle yo rewe damal en jetti Allah en jetti ardiɓe galle ɓe PDG général Daouda Dia Daouda mo nene gueddaɗo en calmimama min juurimama ko noon tigui mawni ko ha to Burkina Faso woni Harouna Moussa Dia eɗen wonde directeur men général ka Samba Diop en calminoma en juurimama en dewre ɗon en calmi personnel Pindi Kane e dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi guila wonɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi hande mbiɗen tem meɗen ko debbo e nder l'islam yiiɗo gayi e Oulimata Sawo Oulimata Sawo so tawi wiyama debbo e nder l'islam hande ɗum woni toɓɓere meɗen par ce que ɗen gandi ɗum gonɗen ɗo hande gonɗen koye soldatu mo ganduɗa ko soldatu baawi soldatu prophète sallallah alih w sallam ko neɗɗo l'islam tigui woni ceerno Nouruddine kadi eɗen gandi hande gonɗen koye hande koye ñalom mawludu hande eɗen gandi so hiiri inchallahu rabbi paaɗen koye mawludin nabi sallallah alih w sallam ɗum noon so wiyama noon tan ma haqqillaji fof dutte Mouhammad rasulullah sallallahu alih w sallam mo ganduɗa ko taguirɗen ko sabamde makko kono so tawi a yi hande en gaddi debbo e nder l'islam e émission meɗen debbo Africa ko pour yidde yewtide e bandiraɓe holko woni darde debbo e nder l'islam par ce que so tawi wiyama hanki en wiyatano debbo ene jeeya guidiɗo nadde e nder l'islam donc so tawi noon hande kadi en jeehi ha guila nden so tawi yinoma nde gonɗen sukaɓe wiyete ko sawi a jibini ɓiye gorko ko ɓiɗɗo gorko nawete alluwal ɓiɗɗo debbo wiyete ko yo nawi e nder golle galle hande yiyama rewɓe ɓe ene jangga alquran o ha rewɓe hande ɓe batti jangguinde ha rewɓe hande ɓe batti hande joɗade e nder teleji eɓe jangguina yimɓe l'islam eɓe kalana yimɓe gon fof hoɗo poɗɗa rewde hande waɗa l'islam Oulimata Sawo ɓuran holko woni darde debbo e nder l'islam noon mi salmini mi juurimama lawol gongol darde debbo e nder islam ko hunde moƴƴude fewde kadi somi welama kadi mbiye kadi kañum ɓuuri fewde e andude tan debbo ɓuuri heddade e galle kadi debbo ko kañum woni yummiraɗo kañum woni baniraɗo debbo kañum woni debbo galle ene moƴƴini kanko sohnajo o taw diine makko ene woɗɗoyi o wawa ɓadade sukaɓe o jangguin ɗumen gueɗe kewɗe ko fati islam debbo noon holko Allah rokki ɗum kewɗe e bawɗe Allah ene wawi nehde sukaɓe toppito galle en même temps tawa kadi ene jangga heeɓa bac mum yaaha université yalta ɗum ko exemple amen minen almuɓe Cheikh Nourou Hammad minen fof komin université ruji machallah tabaraka min jalti min jogui diplôme aji amen emin mbaɗa arabe en même temps komin almuɓe Qur'an kadi en même temps alhamdulillah min personnellement comme no expliqueɗa joni joni komi waɗano ministre de la jeunesse et des sports en même temps mbo waɗa politique en même temps kadi mbo jogui centre d'affaires en partenariat public et privé pour addude investisseur uji caggal leydi mbawa investir e nder continent africain kono hatta so heure juuli yonti mi jaar min juuloya so heure wirde yonti mi jaar birdoya so Allah noddi mi jaaha e diine e nder ɗum ɗon noon on ɗon sohnajo so tawi tinni diine mum ene walla sukaɓe ɓaada diine par ce que babiraɗo en réalité sa ƴeewi gorko galle tout le temps wonani e nder galle ko heewi ko wawata yiide ko debbo kañum ɓuuri ɓaɗade ɓesgu ngu donc ene moƴƴi anani ɗum hattamo wadde e golle makko kadi diine islam ne kadi ko diine mo ganduɗa mo compliquaki haydara rewɓe nden e tawde mbiɗen ko sunna rasulullah sallllahu alayhi wa sallam ko démocratie anani kadi kala ko winda kadi e qur'an kadi sen ƴeewi kadi Isa kadi alayhisalam ko haalano e bible ko mataw ɓe ndewani ɗum saabu kanko ko anabi o ari ko yuɓɓinde islam e ko wiya e qur'an ko fof ko ɗum woni bible ɗum ɗoji tubakoɓe mataw hunde fof kam ko no rewira kono kala alhamdulillah rabbil alamin jangde amen woɗɗoyde fof yejjitinani min holto min gummi ɗum waɗi so ceerno ummini min tan min dogat kadi min dartina fof
min ngara kadi min paati ɗum ɗon somin gasni kadi min jokke golle ɗum noon a jarama gonga ha joni haaduma paste Fatimata en tant que debbo mo ganduɗa ko intellectuel jangguɗo hande ha Allah hokki ɗum meɗen wonde ministre e nder Mauritanie enen fof eɗen gandi nden so tawi neɗɗo janggi tan heewi wiide o ko Touba kam eɗen gandi holno heewi wurdude kono holko tagi hande oɗo Oulimata Sow sa darimo tan anda tigui ko debbo l'islamiyanke anda tigui ko debbo pullo anda tigui o yejjitani l'islam makko o yejjitani hanki malgré o janggi hande o heeɓi wonde ministre e goɗɗum kono noon sohnagal ngal nani hen hol baɗɗo e ma ɗum waɗimi ɗum ko yettude Allah yettude jinnaɗam debbo min babam sankima guila mboɗo yaari duuɓam 16 comme ça ɗum kadi holko Pulaar wi ɓoyde leggal leggal e ndiyam wattata ɗum nooro kadi hunde fof koko tawa te kadi ken mbiɓe julɓe ko jeyata ɗo ko wonde jagorgal wonde directrice société jangude battane mum fof ko to kadi en réalité sa ƴeewi kala ɗo puɗɗornode Qur'an ne uddita hoore eyyi ne ɓeyda intelligence cukalel tede sa ƴeewide kadi tawi ko gon kadi ko jangguinte ko jinnaɓe ko jangguinte en ko so neɗɗo addama e gabri mum wiyetake ka ministre a wiyetake ka directeur a wiyetake ɓe wiyete ko jeeyaɗo Allah ɓi jeeyaɗo Allah addama kadi jomiraɗo o wi kadi ko ɓurɗo rewdemi foof min ko woni jeeyaɗam in akramakum indallah atqakum donc voilà wonde neɗɗo ministre waɗe ɗum ɗo ɗum hatta en wonde ko poɗɗe wonde ko kadi nenam kadi jinnaɗam debbo yo Allah junnu balle makko moƴƴiri battan makko kanko e rewɓe julɓe foof saabu ko jangguinimi ɗo ko haydara mi nimsanani ɗum jangni kam ko fati liggey galle hande kala ko debbo wawi wadde mboɗo waɗa ɗum kadi guila komin sukaɓe o wurti min kadi hay wadde sport min mbaɗanno hay coftal ɓalli ko fati art martiaux ji taekwondo ɓe ko karaté kadi omo jogui kadi entreprise makko mo gooɓa so nde yonti kadi min gabbomo min ballamo gooɓe ɗum fof ko okkibde haqqillaji amen pour wasi dirtude kadi e wiide neɗɗo ene wawi wonde aduna mbaɗa gueɗe aduna kono hatta kadi gona e l'islam ma donc ɗum jomiraɗo yamiri ni par ce que wi wonde ko guure ha cikkon on mayata kono kadi so ciftori kam mbaɗe yeeso moon kabariji moon ay ɗum c'est important te kadi neɗɗo ko ɓerde mum tan ko ɗum woni diine islam te kadi sen ƴeewi tan nula sallah alih sallam nde Jibril alayhi salatu wassalam nde telli jogui jimme neɗɗo telli makko ne pose mi question ngaji tati namde tati o wi haalam ko woni islam enen noon sen mbi islam tan cikkata ko juulo haaɗi alors yeɓɓude islam ko ɗi joyyi shahada la ilaha illallah anna muhammad rasulullah iqam salat juulu ita zakat sum ramadan wot hajjul beyt man istata pour andinde tan Allah tampinani hay goto islam teddar wima ko man istata ilay sabilan woni l' islam o après wima akhbirni min al iman woni gonɗinde jomiraɗo wa akhbirni min al ihsan woni andude kadi jomiraɗo ɗo mbawɗa woni fof nani sarawa ɗum noon sa dañi chance jinnaɗo ma ina hokkuma ɗum ɗon vraiment ɗum ɗon kadi ko yettude Allah ne fewi ko andude kadi darde debbo islam ne woni important par ce que mbiɗa wawi wiide min komi exemple par ce que ɗum jinnaɗam o waɗe am e min jangga ha hande ɗo gonmi ministre o wiyata min ko jurmoɗe jogoɗen jurum jogoɗen jurum koto kolle ko oɗon mbawi koto kolle ko oɗon ɓuuri doole saabu jogui doole tan ko jomiraɗo towɗo tedduɗo o kadi jinnaɗo mo kadi janggi min kadi ko ummade fete aɗa holno jirta jinnaɗo debbo c'est important ko kañum duwoto jaaɓe ummo jammo duwonoma jaɓanda par ce que jomiraɗo o kadi ne jaɓani ɗum ɗon kadi ko wiya wonde haqqal walideyni ko c'est très important won jinnade debbo ɗum o hewɓe so mbi wonde jangguinta debbo Qur'an ko jumre mawde ende par ce que sa ƴeewi aljanna dañata ɗum koye koyɗe jinnaɗo debbo aljannatu tahta al aqdam al ummahat ɗum ko nula sallah alih sallam wi noon soɗa wasiyade rewɓe hono am yo tinno e diine o par ce que ko debbo kañum woni foof ko nden wallata ɓiɗɗo ni nanande jomum ha heeɓa hen barke aɗa yummiraɗo sa tawi tan a tinnima e diine ma ɓiye ne wawi heɓde hen barke saabu ko nula sallah alih sallam kañum haali holno ɓadortoɗa ɓiye jogo e ma confiance ko nden wonta sehil ma ko mbawɗa wi ɗum yo wat fof ko ɗum woni ko waɗata daña hen baraji barkina hen nulaɗo wi wonde ridallah ridal walideyni wa sakata llahu sakata al walideyni albirru yahdi ala aleykum sidq albirru yahdi ala sidq albirru yahdi ala sidq wa sidq yahdi ala aljanna wa aljanna tahta al aqdam al ummahat o wi ko aljannatu tahta al aqdam al ummahat ɗum noon kala jumɗo wi debbo yo haade banggue waani walla fotani janggude diine ɗum ko jumre
ƴewten tan koko ɓeydata din islam kono debbo kañum heede nedde sukaɓe ko kañum foti hokkede ko a jarama Seydi Saw wadde mi arta ga e Fatimata Kane Fatimata Kane woni no mbiɗen ni ha joni ko darde debbo e nder l'islam annen ka debbo jaaruɗo e banggue ar so wiyama banggue artan en yaaji aɗa fiyano foti yaaji en ko way noon taw ƴettata ko ponoje ɗeɗo penita ɗum wadde no wiyeteni kadi ka debbo jankuɗo kono no wiyeteni kono ha joni eɗen gandi machallah ka talibé baye ka sohnajo donc ko ɓeydata e ko sohna Oulématou haali ko e banggue darde debbo e nder l'islam eyi a jarama Seydi Dia namdal baɗɗo fayde e garɗe e saaha muɗum so en mbi darde debbo e islam seɗen kala haala darde debbo e islam ɗo ha janggo mi sikki en gaynata saabu ko mbiyannomi ko tan adduna o yahata tawa debbo tawaka nde jomiraɗo tagui bammen Adama o tag yummen Hawa saabu ko yidde wiide tan gorko darde nde jogui debbo aussi won darde nde jogui e gurnam e adduna eɗen gandi islam o ha ɗo to yettiɗo wonko rewɓe mbaɗi hen ko heewi ha waɗi ɗum yettade hande ɗo debbo gadiɗo nadde e islam ko debbo yummen Khadija rasul alayhi salatu wassalam nde wahyu arate makko nde yiloto nde wonde kulol makko garɗo jaɓɓademo gadiɗo deccide hakkille makko ko debbo bajetonoɗomo o ko debbo tindinannoɗomo no artira hakkille makko no ɓeydamo cuusal e islam o ko debbo donc eɗen mbawi wiide so gorko dañi cuusal ha wawi darade no waɗa défendre couleur islam ko debbo kadi rokki ɗum ngal ɗon jambaragal hay e haareji baɗetenoɗo hakkude julɓe e hefereɓe rewɓe hay so ƴettani silamaji ina jogui hen darde muɗumen saabu ko kamɓe bambanno worɓeɓe kamɓe dokkanoɓe cuusal kamɓe dokkanoɓe courage kamɓe ƴettanno bowɗaɓe konga so ɓen jeehi garti kadi kamɓe jaɓɓotoɓe kamɓe caffata kamɓe pewnata kamɓe mbaɗat ko heewi donc cuusal ɓe worɓe ɓe jogotno ina jaaha ina haɓoye e ko fate islam rewɓe ina jogui hen darde kadi se en garti ha e jamano hande eɗen kala darde debbo e islam gonga waylo waɗi kone ko adduno wayli ko foof diine o to wonnoɗo ko ɗon tan woni pinal ngal e foof ko ɗon tan woni debbo kadi ko ɗon tan woni darde muɗum so tawi kañum selani ɗum salaki ɗum ko ɗon tan woni Allah subhanahu wa taala ina rokki debbo gueɗal manggal wonde min rewɓe haɗani min yaade ko min poti yaade ko haɗani min darade min poti darade ɗo haɗani min haɓede harde min poti haɓede nde harde ala base woni holɗum woni ko Cheikh Nouruddin wiyata yo Allah jurno balɗe makko neɗɗo sono haaɓe yo haaɓe majjere koma kaɓa e majjere nde kaɓa e basal wona tan e banggal liggade administration ya janggo e école goɗɗum ala a janggat diine o jangga islam o jangga gonkama jangga foof ne mbawa janggude ko heddi ko ha mbawa yettade to ganduɗa an aɗa wawi surde hoorema curda ko takima e ko taarima machallah fawɗon jungo ma no mbiyata ni jehen jeeɓoyen publicité meɗen Fakop Sénégal gartene yewtere meɗen o ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkalɗo e Sénégal Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon estico yamanda enduit poussoir pinceau jaaduɗo e jamanu taw foof koye prix mo tiiɗani so tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sicap Mermoz amin kuccodiri e restaurant L'Endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66
Fakob Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa. Fakob Sénégal woni un sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. ewa bandiraɓe woni no mbiɗen ni on jii publicité meɗen Fakob Sénégal woni kewmi winni e kala saaha Fakob Sénégal noon ko Fakob mo Tidiane Bousso gonɗo hoye weeden Sika Mermoz sa nani Tidiane Bousso noon ko bewɗo belli Bousso ko mawno Maysour waɗi ko mbaɗi waɗi ko mbaɗani o addani meɗen kenkayri makko moderne mo ganduɗa woni no kewmi wiide ni peinture waye huɓere kono comcol waye neddu ni ko jodɗa ko jonteɗa ko foof sa bonay comcol jongol walla comcol lakkugol sa yalti hayso tawi woni yimɓe ne darnama wonno wayani so jiiɗi jokkodirde amen oɗon mbawi yaade fo e weeden Sika Mermoz min goɗɗani Juma Mermoz o kono min kuccodiri restaurant L'Endroit so jiiɗi jokkodirde amen oɗon mbawi wadde ɗiɗo tonggode mbaɗon 76 mbaɗon 630 60 walla mbaɗon 76 mbaɗon 600 mbaɗon 30 61 walla mbaɗon 77 mbaɗon 904 69 81 walla mbaɗon fixe o 825 00 66 ko ɗum woni tonggode amen son garima min joni peinture jooɗo taw ko peinture mo ganduɗa mbaɗa décoré nder ha bowol waɗani inchallahu rabbi son gummimi ɗo hankkandi hay madame le ministre inchallah hankkandi so tawi sikka galleji mum to e Mauritanie ma war ha Fakob Sénégal o sooda toon peinture jooɗo ha joni wadde gartene e yewtere meɗen eɗen garte Fatimata Kane aɗa wonno ɗo waɗi fayide e hollude debbo aɗa wawi wonde e nder l'islam kadi gona kadi e nder aduna o jonteɗa mbaya no poɗɗa wade woni ko wiyete ko neɗɗo woni mum ko ruuhu e nafsu o ruuhu o tottuma ko poɗɗa tottudemo ko nafsu o totta ɗum ko poɗɗa tottuɗum hen e tawno hen gueɗel fof sa tawi a totta ɗum janggo ka ñawdo e muɗum hande noon woni no mbiɗani enen fof ken julɓe tarihaji ɗi ne kewi kono hande won tariha mo gonɗen hande koye tariha Baye so tawi noon en gandi Baye hande en waɗi sababu te halpuri en mbimo yettani sababu fof yettani Allah woni sababu ko Nourou Dine Hamad Aliou Rahi ko ceerno mo ganduɗa ko ceerno baɗɗo cultivé ko ceerno mo ganduɗa ko jaabio haqqille ceerno pindo ceerno ƴoƴƴo ceerno jangguɗo ceerno kadi ganduɗo holno foɗirta kala neɗɗo o waɗa e muɗum Allah subahanahu wa taala o hande so tawi en jii ceerno Nourou eɗen gara seeɗa e gurdam makko no waade rewɓe ɓe en tant que rewɓe ɓe no waade sukaɓe ɓe no foɗirta rewɓe ɓe o adda hoore makko o waɗa mumen l'islam ha gona yaye seedaji tigui no foɗirta sukaɓe worɓe ɓe o adda mumen ɓe o taw noon gone boituji ni walla taw en gone banggueji goɗɗo o fooɗa ɗumen o artira mumen ha gona tigui ustasuji gona tigui seetanɓe tigui l'islam o wone mumen kono so tawi a fotti mumen janggo ne ɓonni cravate uji mumen sa reena tan mbiyata oɗo a famata kono noon taw noon sa joddima yewtimo anda tigui ko neɗɗo l'islam tigui won l'islam baɗɗo e muɗum donc holko ganduɗa e ceerno mum seeɗa ko ganduɗa koɗa wawi haalande men hol politique oɗo mo jogui haw ƴetti enen sukaɓe foof o waɗe meɗen l'islam ha l'islam tigui naata e meɗen taw hande ala ko parnata men sona l'islam ala ko wone men sona tigui wirdu Cheikh Tidiane o kono kala pottuɗo e meɗen eɗen goni conci meɗen tan eɗen ñanti sani ha wiyata ɓeɗo ko yimɓe aduna koy eyyi Seydi Dia aɗa andi neɗɗo no wona julɗo jibineɗa aɗa woni julɗo ɗum ka tawɗa ko yumma e bamma ina woni julɓe naweɗa alquran jangga naweɗa école jangga saabu keeɓe julɓe aɓe poti fawdema e lawol juulu jangguinma no poɗɗa juldude no poɗɗa hordude ko waɗɗima e diine ma kono kadi min mbiyatmi ko kala ko jinnami men mbawi wadde e meɗen wonko ganduɗa kadi ina heddo ɗum ko ma neɗɗo wonto tawnoto e adduna muɗum ko kañum yahata yiiloyo ɗum walla Allah wadda ɗum emo ganduɗa jomumen ndendi lawol fottuma adduma ha e sere muɗum waɗema ko foti waddema ko waɗema gandal ngal waɗema islam o iman o ihsan o waɗema kulol Allah ngal saabu sa wi neɗɗo islam tan ma wonko jaaɓima sa wi neɗɗo diine ma wonko jaaɓima sa wi neɗɗo kulol Allah ma wonko jaaɓima mais au fond min mbiyatmi ko so neɗɗo yahani ha naate tariqa o ha waɗi tarbiya muɗum ha heeɓi hoore muɗum wonko ganduɗa ko heewi famata ɗum kanko noon Cheikh Nourou Dine mi wiyata ko politique ala ko combat ko jihad mo wone wadde mene taw jomum sutani jaati sutani arme waɗani sa yi hande o fotti rewɓe ɓe o fotti jeune uji ɗi hay jomiraɗo subhanahu wa taala ina wiye neɗɗo yo tentin dawal muɗum Allah gila ina woni suka saabu to gonɗa suka ɗon joguiɗa kattal ɗon joguiɗa cellal ɗon ɓurɗa jogade doole ɗon tigui
jogiɗa doole no mbawɗa ɗoftirade jomiraɗo no hannir saabu aɗa selli wonɓe ganda mbiyatma ko hami dañi 50 ans hami dañi 60 ans ala kami jeune kami cukalel a anda ko janggo réservement kadi duuɓi ɗi paɗata ɗin ma taw terɗe ma natti wawde ko woni natti wawde ko woni aadi ma hakkude ma e joomi ko kadi campagne mo ganduɗa ko ɗum woni rewɓe ɓe hannde ina nodde gonɗo intellectuel emo wonani intellectuel seydi dia ƴettumi wirdu ƴettumi tariqa ƴettumi wirdu kotmi Mauritanie wallahi al azimil karim somi naati jeere walla kala to birtimi neɗɗo wiyata kam ko ijam Fatimata Kane ande kam yeeso ma ngo no wayli pourtant toon ɓe mbiyata kam ko ibadu ɓe mbiyata kam et les sœurs et tant machallah mais ko remarque uji ɗi ganduɗa yimɓeɓe ina mbaɗa ɗum ina tesko ina kaala donc holto ummi on ɗon leer holto ummi holto iwi kadi ko restat men enen rewɓe ko andude men darde meɗen enen rewɓe ken aadiyankoɓe sen belama eɗen mbawi sen jiiɗi en mbaɗat est ce que aɗa faami kadi ƴettude kadi wonde intellectuel uji kadi nanna ɗumen wonɓe majjere kono kadi neɗɗo sa ala savoir a wawa jogade savoir faire ko ma wooda ko loowi e hakkille ma wooda hande to tolniɗa e jamono e jangde ha ganduɗa so goɗɗum ari yanti hen ma dañ voix mo ganduɗa aɗa wawi wadde transmettre donc min ko ɗum woni ko pammi hen ko kono noon wiide kadi woniraɓe mi sœur uji am miñiraɓe moñiraɓe mi yimɓe foof yimɓeɓe kadi yo gartira hakkillaji ɗi e jomiraɗo subhanahu wa taala yo en gandu enen koye mission gonɗen garɗen tan ko délié tokoso joguiɗen eɗen guura ɗum eɗen gaari ɗoftade joomi meɗen wonko addi men so en gasni tan ken yahoɓe kono yato sa eɗen jaaha kadi wonko naworɗen ko ɗum woni ko cheikh wiyata ko min de sinno ko sagam janggo somi darima yeeso rasul alayhi salatu wassalam mbaɗi ardi e jamanam mo ganduɗa mbaɗi andi kadi to hakkudam e joomam kala ko woni foddam en tant que julɗo mi waɗi ɗum e muɗumen kono kankone kadi ko waɗate meɗen ko mbawen ɗum nangude eno fotiri eno haniri ko ñagoto men ko yo en janggu ko yo en ndew Allah biyomo noon janggu on yiɗi sernudemo koye humam binnagal yiɗi ittudemo koye majjere saabu majjuɗo wurani neɗɗo sa majji ko an e kulliɗi onon poti haydara serdani moon donc min je peux être une femme intellectuelle mi wone nder atelier mi ɓorno pantalon am mi liggo mi pentiri mi waɗa ko mbaɗannomi foof kono so yonti dawal Allah mi rewat Allah no haniri so yonti nede sukaɓe min halɓe no haniri so yonti kadi feccude gandal ko jogimi ko Allah yiɗi kam ko kadi mi waɗat ɗum wonde mi debbo wonde mi intellectuel ɗum ittani ɗum donc il faut ko mbawen nangude enen darde meɗen ganden enen rewɓe islam o yahata so wona enen kal yahata de worɓe jahata taw en tawaka de yahata keɓe doole kono enenne kadi ken sera ken timmino ɗum machallah Seydi Kane haalama waɗi fayida ko dokkunono noon hojomoji fuɗɗima huɓde kono noon mi artatan e Houlimata Saw dernier question mi makko garen gudden yewtande ha saaha goɗɗo Houlimata ko enen rewɓe ɓe mboɗo heewide surtout sukaɓeɓe sa wi jomum komi jaggude wirdu a watta feere jagga wirdu an wiya ay wirdu ne ƴetti temps mi ala on temps komi liggotoɗo te pourtant wirdu ƴettani hay temps ko mbaɗata hen ko ñallata dowde guila subaka ha hiiro ko foof e temps ɗaɓɓo mo ƴettata ƴettude wirdu o wonani hay e nder 1 heure de temps e nder 24 heures mo joguiɗa o kadi cheikh ene heewi wiide Cheikh Nourouddine Sall hay hanko haaldum haala makko o wi Allah sohli ko suka soko kadi sohli ko Allah mawɗo hankkadi so yeehi wonɗo heɓate duuɓi on ala suwa on ala suwa sowana rewde Allah par ce que ala hayaji goɗɗo kono suko ɗo gonda suko ɗo aduna sohluma ɗo ɗo poɗɗa ñantade ɗo aɗa naata e boite nuwuji ɗo poɗɗa ñantade ɗo aɗa naata e woni palasuji ɗo poɗɗa yaade hoy paɗa yaade gay on poɗɗa tigui waddude hen l'islam o sinkuma pourtant aɗa wawi waddude fofof donc an hol konngol ma han cakkitiringol ngol kata oton banggue pour hokkude kadi bandiraɓe mbaɗaɗe mi lancer message surtout rewɓe gandanaɓe mbawi won tijaniyanko ɓe mbawi jokkude wirdu o eɓe birda taw ɓe woni koye bureau ji eɓe liggo taw kadi koɓe jiiɗi wadde fof ɓe mbaɗa haydara bonnata e tamat ɗum ɗon a jarama Salmata ngal ɗo namdal kadi ne woni important siftinde yimɓeɓe saabu ɗum ɗon wiide wonde perte de temps pertude temps tan ko woppude jomum fayi goɗɗum ouais. Par ce que jomiraɗo wi kañum ɓuuri yiddema hay jinnaɗo ma donc ko yettude Allah tan ko winda e Qur'an ko wiya wonde ko ida nufus zujat woni ɓerɗe e ruhuji ene jiida
donc ñaagotoɗen Allah tan ko wadde en e yimɓe moƴƴuɓe comme no genre jinnaɗe men ceerno men Cheikh Nouruddin kadi ko chance moɗo yande ceernajo baɗe ni joguiɗo ouverture d' esprit haydara bonnani e diine o so yonti tan ya juuloy so yonti ƴettoye wirdu ɗum haydara bonnata ko ɗum ni ɓeyto nawde en yeeso ko ɗum woni suturu men kono hanni tan ɓi julɗo kam fotade fadde ha wiye wonde ar wat ɗum saabu ko jiyata ko welsindade diine o ay sirlu o fof ko hen woni min kam je suis mal placé pour le dire par ce que mawɓe men nanɗo je leur mi jangguinani mi wawi ala ko mbawmi jangguindeɓe sona ko ƴettume e mabɓe koko tawɗen ko tan te ene kadi sa yine kadi yettude Allah ha hande hol kawisaji par exemple so ɓiɓinni komin adi waɗede ministre de la jeunesse et des sports debbo komi haalpulaar mboɗo janggi mboɗo rewi jinnaɗo mo fof sutoro o fof ko diina o siro o fof ko ɗo woni par ce que ko ruttanademi ko mbimami mi waɗani école jardin d' enfant mi waɗani mbanmi ko école coranique ko Qur'an gadorimi ɓe puɗɗimi nadde école nde nanmi école hatta kadi somin continue somin jippima ceerno amen tawatmin ɗon 6 heures kadi min continue hatta kadi jinnaɗo debbo kadi e yilade barke makko min ɗaccatamo liggo min gara min ballamo kankone kadi o holla min kadi aduna no waɗirte aɗani meccal nde hatma yaade wujjoyde en ɗum ɗo par ce que batta ko ɓarñede ma o haalpulaar en mbi jomiraɗo o ene walli gonɗo e ɓuɓri omo walli ɗum kono kadi omo yurmi kadi omo hersa ɗum c'est très important ko jumre wiide mi jaggata wirdu min mi leeli jaggude wirdu ko joni ko hen gonmi wona par ce que mi ala tamo mais il fallait que mi daña neɗɗo mo ganduɗa o min e mum emin mbawi famonirde comme jinnaɗo men o ni tawa mboɗo woni hen à l'aise par ce que ayi no waɗa e yimɓe ene passe communication islam kono noɓe pasirta ni ene mi wiyatane manqui par ce que ko Allah tan anditi mi jugeta neɗɗo mi wiyatane manqui mais go fof emo Allah wallit ɗum psychologiquement et voilà et comme waktu o nana gasa ɗum noon wima wonde on jarama no fewi ha lawol gongol kadi eɗen ñagano jinnaɗo men ceerno men Seydou Nour Cheikh Nour Hamad balle juuɗe e battane moƴƴo inchallah enen foof jokken kadi e diine islam o saabu ko ɗum tawɗen e voilà on jarama amin seydi Saw Allah jarama a jarama wadde dokken Fatoumata Kane konngol o wayno bandiraɓe garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo donc min guddirtimi yewtere nde tan ko wiide sukaɓe rewɓe ɓe e sukaɓe worɓe yontam yoɓe gumma e jumri wonde wiide wirdu nde teddi wiide ko min nde ƴettumi nde ala ko min nanani kono nde ƴettatmi nde kadi hay goto duñani kam hen mi andu tan ko ɗum fodde saabu jomiraɗo subhanahu wa taala e hoore muɗum ina haala mata wona zicrullah ina deccida fittandu kadi jette kam mante kam ɗum ko mission ko contrat hakkude neɗɗo e jiyaɗo muɗum kadi ken waɗoɓe ɗum tan ko en waɗoɓe ko woni salatul fatiha ko kadi so neɗɗo firtanama ɗum ina andi ala ko woni hen sona inde Allah inde nulaɗo ala ko jilli hen ala ko ɓeyden kadi ko ɗum ɓeyditare kadi ɗum udditare min de mbaɗa yiiti hen hooram mbaɗa yiiti hen hakkude me joomam mbaɗa yiiti hen hakkude me gollargalam mbaɗa yiiti hen hakkude me bandiraɓam ɗum noon ko yo yimɓe gumme onon heure kala bawɗo mo Allah rokki ina fofango muɗum ina fina woto perdu temps muɗum ko wawi ko yo wat ça demande pas quelque chose de diable sa juuli a dañi aɗa jogui minute aji ma ko gonɗa e téléphone ma e goɗɗum ma ƴettu kurus ma mbirta sa juuli takkusana a gasni ko gonɗa e connexion e walla goɗɗum ƴettu dokka Allah ko jeeyi ko sa juuli futuro mbaɗa kala ko ɓeyduɗa hen noon ɗum ko bonus ɗum noon mbaɗi yetta moon mbaɗi jaara moon e oɗo émission yo Allah rokka en kadi hawridde ɗo en Allah rokka en ɓeydare e diine meɗen Allah rokka en mutma innal qalbe rokka en kadi hakkillaji paamode e guite jiyoɗe ko fewi saabu neɗɗo kadi koma Allah longue muɗum ko fewi nde wawi yiide ko fewi noon a jarama Allah jarama a jarama Seydi Kane wadde en mbima Seydi Kane en mbima Seydi Sawo en beltanimamaɓe no fewi eɗen mbiya kadi bandiraɓe kala ko dokkon ɗon hojumuji kuuɓi eɗen dokka ron bandiraɓe rendez-vous tan ha émission goɗɗo kadi invité goɗɗo ko ɗen mbiya bandiraɓe yen gandu ngol lawol piindi koko waɗi déplacé o ko ari ɗo e nder daara haalayɓe mum eɗen mbiya bandiraɓe tan inchallah yallah hokku en wattudnimo wuuro eɗen ɓeyden ustaki enen kala e julɓe yallah hokku en tigui wonde yimɓe l'islamiyankoɓe guuren e nder hen mbaɗen ko poɗɗen ko wadde mission men gadduɓe en ɗo mbaɗen ɗum en complet taw so tawi en jeehi janggo taw tawten toon kone fewi ɗum noon wadde eɗen mbi Allah jarama ceerno Nouruddin Sall
sabu ɗum ko dañɗen ko fof hannde e tarihi o ko kanko hokki en ɗum wadden mbijere jeefe baay Allah jarama on jarama en mbiyaɗen bandiraɓe ha saaha goɗɗo kadi yewtere wonde oɗon mbiya jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓolo tan duuma e ma Fakob Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakob Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Débat Africa